Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe fulɓe, nda video ngol hande mawniraɓe amin ɓiɓɓe fulɓe lesdi Njamena. Min gaɗi moftirde daidai no min gaɗata min gurto campagne je MPS hikka ɗo, ngam ɓe ardini biyeteɗo Alhaji Usmanu président Tabidal Black kanko wiyete chargé de nomade côté sud. To bandiraɓe fulɓe mbi jotta kam no gaɗiten kanjum min gaɗi réunion hande, inchallah réunion man min bolwi bolle jour, amma point de jour man ɗo noy min jata min gaɗa meeting, donc meeting ha côté Liyan. To min discuti komuje fu hokki point de vue muɗum, hokki daidai ko fami takam min darni, inchallah wodi programme gonga bo je yago côté sud man, to Allah moyi min tammi yago Bongor. Après Bongor ɓe partage an équipe ji man, wodi équipe je yata Pala, wodi équipe je yata Lay, wodi équipe je yata Toba, wodi équipe bo je luttata ha Bongor. To min ɗon getta moftirde nden, min ɗon toro kala pullo bo woni pat accu en kawra ko'e meɗen, en kuwana ko'e men, en kabda daidai ko pulaku bo heɓata daidai ko Allah hokkata ɗum ha nder gouvernement je warata ɗo inchallah. To min getti gouvernement je numi ardini président amin Alhaji Usmanu chargé des nomades. To kanjum moftirde man nde waɗi ha nde organisa meeting manga daidai ko hollitina fulɓe ɗon ha nder chat, fulɓe ɗon dari, fulɓe bo wodi ko ɓe mari haje. To min bolwi toɓɓe jur, wodi sukaen min bolwi, dotti en min bolwi, to kala ko moje fu ni daidai ko wolwi ɗum pat ɗum bolle nafoje, bolle bo jaranɗe pulaku yeso. To min mbi bo kala pullo woni pat ta joɗo, o woni pat ko fere mako o habda o yaha o waɗa sensibilisation, o hollita derɗiraɓe noy ɓe fotata parti ngayawa wiyete MPS, parti je toy min mbi min kabdata min cuɓa. To bandiraɓe nda daidai ko min gaɗi hande, to Allah cenɗo wallu en, min ɗon mari bo lamiɗo meɗen garɗo ha meeting man, min ɗon mari modiɓɓe, min ɗon mari sukaen, min ɗon mari an kam daidai kala ko pullo gonɗo Njamena kam pat min garɓe min kawri ha pellel man. Ɓawo ɗon de meeting de réunion man timmi, Seydina Umar kulotirni amin meeting man ɗo be du'aje, on torake bo Allah yaru pulaku yeso, Allah hokku en nasaraku. À la fin min timmiti be cotisation himɓeji daidai no Allah wawni hokki. To ha jotta bo marɗo haje, marɗo dalila hokkan bo cotisation kam daraki, gonɗa pat a foti ko a nodda be téléphone, walla to wodi mo anduɗa jaha dokka. To avant de finir min mbiɓe accu min gaɗa commission restreint pour l'organisation des meetings je Liyan côté nord. To inchallah min tammiti min acci bandiraɓe tammi waɗugo meeting, tammi organisugo sous commission je daidai organisita meeting man ɗo. To min getti